ko idi ko tawon jafude mi fudoro fati o demgal pular kanyo me bul ya yol kafirun demgal pular inde Allah jurmotode jafotode o jettojo gode ni Allah lamde aduna o lamde nyalawma jobdi o ko an min dewata faabuyo koye maɗen min ɗaɓɓitta rewnu min e dow lawol pottugol ngol selata selbata e dow lawol ngol e mum moƴƴere ma nde jurtata tawana lawol ɓen ɓe tikkanda ɓe cakanda ɓe leptata e inde Allah jurmotoɗo jafotoɗo o haalan heefereɓe ɓe mi rewata ko ɓe ndewata ko ɓe ndewata ko ndewanmi ko tawde ɓe gabbitta ko ɓe ndewanmi ko yoɓe keddo e diine mabɓe fuuyi fayajo o min mi abbito e diine mo gonɗiɗo mi yettir Allah e nula ɗum min ɗe ɗo cimoje sabu ko haldi gongo ɓurano ko simore wotere ko fati ko kanko Allah firi facciri woni temdere sappo e nayyi simore ene waɗi siruji mawɗi so en dañi yinde pilar speaking ma en mbad jewte gabbitiɗe l'islam ɗemɗe gendi jeene ɓamtare min mi firi ɓurano l'islam o mi witti hen ko heewi yimɓe ganda wutte pular e wutte dewal Allah nana jaadata so tawi on nani murtuɗo wona jartuɗinɗo wona baɗo gueɗe beñiɗe lundiɗe nana sare ala saaha men ɓoyɗo o nde min kaɓantono jaytare Afrique gota ko Afrique min purɓodira e général Dogol en e amen ma ligga ene woɗɓe helmere nde mbiyanmi hande ñiilal révolution waylare timmoni min gandano ɗum min mbi kisoro murtuɗo o tengti leydi Mauritanie to ɓaleɓe ko yaɓɓaɓe jaggirɗen tan toon kono koko jalal janjal e jasgal enen maccuɓe ɗum noon neɗɗo ko ma tiɗito ma fiññito ko ma wuññino ko ma gimnito ko helmere murtude nde tan arno e hakkille amen min mbi min murtani gonga saria e potal emin murtani ɓamtare min murtani enen wellitare emin murtani jalbin dewal Allah ngal emin murtiri ndimago ɓamtude ɗemgal amen sabu on kaali kañum woni ngendi gurdam amen fof noon Allah ɗowi min waɗi min hen min ko pari janggumi duuɓi sappo gande towde kemmi doctorat kono wiye nintalal science politique mi janngoyi syndicat to leyɗele russe to mi ɗon nokku wolaade kuuɓal syndicat ji leydi Mauritanie mi janngi toon e duɗal Afrique Asie Amérique latine duttima to wiyete Kiev nawmi joom sudam nawmi ɓiɗɗum toon to wiyete Ukraine to leydi russe université biyet Tars Shevchenko ndondimi toon gande janngumi ko wiyete médecine e adna senior relation international gattumi Paris université ji mi janngi hen ko heewi so haaldi goo gurdamam fof mboɗo ɗaɓɓa gande kono gande ɗe fof jinmi wattumi koye pular wat ɗum ken gendi mawdi mbanni ko mawdi gila dande mawi nil ha dande mawi Sénégal duuɓi ujunnaje sappo haɗen bisa en arde taniraɓe men ɗo yini windere nde eɓe jaa yiituɓe gandi yiituɓe bindi taniraɓe men tedi ɓe laaminoɓe enne windere nde wasde andude hoore mumen nana moƴƴani neɗɗo so anda tarih mum neɗɗo so anda pinal mum neɗɗo so naftoraki ɗemgal mum neɗɗo so jetti Allah mum ɗon wona neɗɗo e nan ko dammuwol bandiraɓe moƴƴuɓe tedduɓe ɗum min paami ko ɗum min darani kono yoga yimɓe paman ɗum cikkitu gurdam tan ko wuttulo tan haranne piito becce tan ne mawnikino pinal wañƴo e mawnikinare tawi toppitaki ɓamtare woni hunde fof so tawi ken mbi ken julɓe l'islam ko gonga ene selli yimɓe ne ƴeeŋa gandi ne ƴeeŋa aduna ƴeeŋa fof ene ƴeeŋa so wona gorano kanum tan woni ko waylotako ko kañum tan kadi ene jibini en no fof ma en garto hen saabu juma mawɗo paari o mi waɗi hen jewte le Coran source essentielle de la science anduɓe kawa holno ganduɗe gummori en e gorano ma en jewte mboɗo jogui weltare mawde gila bismi ɗon gummimi enen France jaɓɓi ɗon mi to dalbere diwoje ɗe aéroport ene Kennedy gar ɗon eri ɗon yimɓe an gummiɗa ha ɗo e bandiraɓe tedduɓe garɗon ha toon Philadelphie a New York ɗo e woɗɗon ni e werlaji moon garɗon guila waktuji tati kikiɗe ha waktuji tati jamma
ko ɗi comti gardumi gummi mi pari darmi Allemagne tawi ndiwo ponno ko addudemi ka enen yeehi minenata Allemagne demgal farais ko ɓelere dajjal no fooji andaka e nder windere nde nafimi tan ko Allah e kelme ɗiɗi ɓe jeeɗi comti Allemagne naɓe tan mosanaɓe mi wiyaɓe holno bonjour wiyete Allemagne mi wiyami juuden appel mi wiyaɓe holno merci wiyete mi wiyami daken so mi wi joni guuɓan appel daken tan ɓe nangga juuɗam bakki jeego ɓe mballimi ha garmi ñowyani ko garmi ɗon ko kadi ko wiyete tufde dalbere nde tawmi ɗon kadi ɓaleɓe Amérique naɓe kadi ngeenndiyaŋkooɓe comti ɗi tan ɗi kayitaji fof ɓe pewni jaltini tammon lobigol onon ɓiɓɓe mbimi wonɓe ɗo ɓe fof jaɓɓolmi jaɓɓugal ngal on meeɗani jaɓɓade mawɗo leydi gummiɗo Afrique ari ɗo en noon ete tampere nde dañmi e nder gurdamam mi yiɗi ɗum Allah mi weltima saabu Allah on momtani kam nde ɗo tampere saabu heɓtinde ne dardam Allah jarama on jarama ñande jambareɓe Mauritanie jagga jiggo Tafsir en Youssouf Gueye en e woɗɓe Seydou Kane en Ibrahima Sarr alay sagal mi siftoro kala ɗo gonmi Ibrahima Sarr e Seydou Kane mo darodimi haɓanade ɓamtare ɗemgal men neɗɗo jagge ɓoore haɓɓide enne isum gueɗe ɓurɗe bonde enne aduna ɓe mbaɗama ɗum to wallata to soyi ha muusi jibgo taxibre bandiraɓe tinɗe muñe ñagoɗen en fof Allah gueɗel gotel tawde tan murtuɗo Joop tawani en ɗo kala ɗo woni aduna he kanko tan goto ko kono ko daranɗen en kaɓane en fof somo wuuri kanko tan goto on wawi lomtade hen ñagoɗen Allah hoto murtuɗa ɗo bandiraɓe moƴi wette ɗum deke noon so Allah waɗi koddirejo mum egginiɓe Allah waɗi koddirejo mum min wurni kam fawoya menen tampere ndekene kamɓe wirniɓe ɓe birnaki tawi mboɗo dari oɗon dari kaddi gurdam miijoji ɗi ɓe donino dalƴolnoɗe e mabɓe en dolno ɗiɗon miijoji eɗen dalƴiɗen e mabɓe ha saria e potal ndimago ɓaleɓe Mauritanie laato duuɓi nogas Allah uddi noppam ɗi duuɓi nogas mboɗo woni e niɓɓere bandiraɓe moƴƴi men e tedduɓe duuɓi jeegom Mauritanie Libye Irak ene jiilome bonɓe jambereɓe jaggama mbarama ɗo murtuɗo woni aduna fof yo adde ware Allah waɗi men niɓɓere nene suurima tinɗen ciftere nden Tidiani an yalla rumomo yaafoma jambaro ene sakka radio ji holde ceerno murtuɗe nene woni mbaɗa majji tinɗen ciftere en Yerodoro Diallo o jambaro moƴƴi onene Seydi dariɗo e haare men darinoɗo holto ceerno murtuɗo woni penale fof Yerodoro Diallo ene saktude ne radio ji eyyi Allah dandi wari jambareɓe eyyi merti ene Mauritanie noppi ene cukki neɗɗo jangga rondo gande duuɓi joɗo duuɓi nogas noppi mum ko bindol hay nenam mi wawa haaldude mum so tawi ene wawa janggode bandiraɓe to ɗumen muusi kol Tengelle Ba meeɗan dañde ɗum Souleymani Baal meeɗan won dañde ɗum Umaral Fouti meeɗan dañde ɗum dendagal ɓiɓɓe halpulaare ɓe jibinaɓe e aduna o jambareɓe darniɓe leñol ngol meeɗan dañde holo oɗo musidɗo mo dañi kono mi yettiri ɗumen Allah e nulaɗo muɗum en ko hoje e dow ɗum mi ari mboɗo ñawi e Mauritanie mi jokki haare pinal mi jokki hen haare politique yimɓe fof ene ganda ɗum Sénégal Mauritanie Gambie Guinée Bissau Mali ha Burkina Faso bang yo bang bandiraɓe moƴƴi ɓe ɓili sappo e joyi ujunere neɗɗo Sénégal ɗo totta ɓene seedanteji Pulaar tawi ko laamu Suufi Mamadou Ndoye dillini enen bang yo bang leydi ndi tawi noppi enen ene cukki safara o ene muusi ene tiiɗi nogas e ɗiɗi million walla nogas joyi million enen CFA yaltin ɗum men ene weeɓani mbaɗi sippire hen ko Allah USE fed Amadou Mali Gaye nde ceerno Ba en Boubacar Kane en ko kañum tottimi bio ene garmi France wiya safar nof woto ko temedere e capanɗe jeegom ujunere en nouveau franc mbiyen nogas joyi enen ujunere enen euro noppi ɗiɗɗi fof ma won capanɗe joyi ujunere euro mboɗo jogui ko wiyete sécurité social kono kañum rondata ko ene safar o ene gueɗe eyyi holto ndin jawdi ene heɓete kadi taw ko machine ngaji ɓurɗi ñellitade ete kadi ina foti kadi joguede ko machine kadi faboya taw o so boni ɗum to lomto hay goto meeɗan ñagade mbuuɗo hay goto meeɗan ñagade